tani ça va? Mais Layla min ko birtu nenam jo birtu dum jungo seli tutu dem jungo ni ɗum ɗo joni ɗum en safra ñamande ni komi goppuɗom walla an nanta pulaar to mbimi a wawa woppude ɓiye a wawa dañde less asman he ko ɓuuri ɓiye o ko ɗum cikkuɗa nala ko aɗa wawi jibinde wawa goɗɗo dañde ɓurɗomi aɗa wawi jibinde goɗɗo aɗa wawi faggade ɓiɗɗo ɓurɗomo mbimi ɓiɓɓe ko goto jogimi hen woni penda kono kanko baɗɗomi ko courwa mbimi parema ko ha laaɓi kono kanko paranema ngam koye haalandema artir hakkille ma on mi tindinima mbeɗa mi kadi tindamma ɓiye so waɗi ko mettuma ɓadin ɗum hoore ma mbajoɗa ɗum paamodiron hen kono wiide aɗa jagga hoore ma aɗa ñaama botare ndi yatawde omo neɗɗo ene nana waajede weɗi waajade kay ko nano kono mo nanata so fof mo pinɗa kaala waɗa kadi ko ɓuuri ɗum bonde on a woppata ɗum poftoɗa ala fof mo nanata e aduna artir hakkille ma on hakkillam yahani hay nokkude aha kay hakkille ma wonto yeehi de o so hakkille ma alano to yeehi a tikkanta hammadi ma ngalli ma wawa dañde hammadi goɗɗo natti o wona o tigi woni hammadi ma hande woni hammadi ma janggo mbimi ya ronde jaada hen min pare makko ha laaɓi sapa aɗa honɗo parta e makko aɗa wawi parde ɓiye wallahi jibril yo ya aduna nana yeeso makko tawi tan ko min jibini mo mbimi yo ya aduna nana yeeso makko wona ko min o fompodirta yo ya o fompodirani ma de an holko wanma e aduna yew kon tan aɗa ƴetta aduna ma o fof mbattowa e dow makko an gonduɗa ni ko yurminade aɗa wone galle a yiiyata a nanata mbiya holko jibril waɗimi an anda ko jibril waɗimi an gonagal ma e galle e holko firti an ya wonɗo en tan aɗa woni ɗo tan hakkude saluji tan e hakkude galle tan e ɗum ɗo wadde hay ko watte galle kadi a anda hay ko yimɓe mbaɗe anda an o e makko wadde wonko cuuɗɗonmi wonko cuuɗɗonmi est ce que hande so tawi tan ko kewata e galle he ko ala ko ganduɗa hen wonko cuuɗɗonmi tan haydara suuɗa wona jaldugol jali kam wona ɗum woni probléme moɗon kalni kam ha laaɓa mi dañono ñawrumi ɗum mbimi jibrilu bangam mo mbimi min mi taƴi bange ma an ƴettu min mbimi bangam mo mi taƴi ɗum mbimi wala nanani mi jabima mi jiftu o gas lewto machallah Ada taw. joni ndaw Ko taw. arta ndeto sohlano ma seeɗa addu seeɗa joɗɗa so 5 minutes jogema haaju eyi jangata ba
Leyla ari wullitaade to am ɗo o wi respect mo poɗɗa tottude mo haa timmo on a tottaani ɗum wonaata suudu wonaata boowal kono mbeleɗa aan ko nden lelotoɗa mi heeɗimomo o haali hedde noon minno kam mi yiima ande kaala mi heɗo mi anda hen ko pomi wawde jaabade baba ay Leyla hay goto anda ko yi Leyla woni hoɗon debbo mo ganduɗa hoore ma kala ko mbawɗa waɗan ɗum e moƴƴere yo yiita ɗum mbawɗa waɗande ɓe aduna fof o yiyani effort mbawɗa wadde fof noon ay ko waɗata ko haalata ko ɗo yete ala hen fof no gonga tawi ɓaɗadema mbeɗa ɓaɗomo mbeɗa ara e makka hay momandemo reedu ndu mbeɗa momnamo Leyla wiide ko somi tawtima hen mi firta hay daren gurdam o yimɓe mbeɗa ɓaɗomo tout le temps chaque minute chaque seconde ɗum watta ɗum kono noon hay sa waɗata fof ɗo o tolni koye ɓadeede sabu oto yejjit hanke ko kanko tan wonno kono hannde wonko wondi wonko saawi so tawi o heeɓi mbelma firtandu ene gasa wonde ɗum toɓɓita eko saawi ko o rentade huɓɓinde wonki makko ɗum renta ɗum wot gueɗe oto jaɓat ɗum wadde baba ala intérêt goto pour hubbini ɓerde makka kanko ala ko woni so wona kiram hakkundam e Jalika mo miijutomo mo kaalimo haala mum ɗum musim te o anda on sinnan welano tan o arta e galle on yajjimo o ari on wimi mi yahami res debbo goɗɗo waɗan nenam ko yiɗi ko ɗum addimi ɗo kanko an wof ganduɗa hen joni so wi a rutto aɗa hirdira on rewɓe pamata ɗum kadi holno goppirta suudu ma paya suudu Jalika hay goto ala toon ɗon kam so tawi o haali ko an o tooñi baba min suudtam komi jeewade Jalika komi jewnude Jalika baba baba Jalika debbo muñannoɗe debbo kursinɗe debbo parnutoɗe mi anda fof rewimi ha finimi tan kuccitimi e Jalika mi ceerimi ɗum quoi mi anda ko heeɓi baba joni saaha fof par ce que mi yiɗa mi wawa yaade galle mabɓe saaha fof so woni hakkillam mi yahat dow naare suudu ndu on ko waɗata yam te ñanden bomi ɓeydi addi mbeɗa naare suudu ndu ni on mbinoɗa ko yomi yaha mi ƴeewoy taw ala nenam waɗi toon goɗɗum komi yeyani ɗum janomi ƴeewoyde ɗum nde ƴeewde hakkillam fof wone makka muddimo boom téléphone kono jaɓani haaldude yam no fotni haaldirde yam jooɗimi ɗon noon ɗum mettimi o tawimi ɗon tan o waɗimi attaqué holko mbatta e suudu ndu holko mbatta ɗo mbaɗa ala suudu kerew kerew omo haala par ce que kanke probléme ɓurɗo mawnude e probléme aji makko ɗi o anda no haaldirat e joguiɗo probléme o ɓeydet probléme aji te marquage ala kiloɗo o waɗanma o ala patience ɗum noon moƴƴani e kono noon tinno faamo ha dew o saaha ɓernde wulat joni noon nena ma no jiirumi mbaɗuɗon ni ɗum no wayi baba woppude nene mum so dagi noon mi woppat nenam ala fatma haalanma tan nenam sene waɗatno ko moƴƴi e nder suudam ndu moyen taxe ne ƴettoyi walla sene waɗa toon suuɗo guil jiimom to yaltin toon hunde o waddi ɗum ɗo yeta ɗo ubbuɗumi o fleur min ƴetti beddimi a faami ɗum woni muusim ko min hunde muusim ko fof mbeɗen eto haaldude makko maltodirde makko kono han kala ko bona yam tan junngo mak yaldani hen te mi anda fof noon ko saabi ɗum tinno nena ma
no wayi waade fof ko nena ma paama noon ko an o woni ɓocconde jinnaɗo nena ma ko hayre kala no duƴƴe ma ko an o helata wona kañum helata nena ma hayso waɗi erreur oɗon oto battinma yewtude mum fijji mum jalde muɗum tuban ɗum so tawi ene jogui ngilngu ɓernde wonko yurmoto ma yurmom ko ɗum jinmi mbaɗa so ɗum yawti yaata jaliga en galle mabɓe bamma koko bamma galle jaliga en noon mboye middi yattoonde kono gacce tan kadi mi to yaade an holi gacce kala o joom to yaade min mi haalnima ko jinnama goni toon ɓe ñameta walla ɓe jarata ɓe ñamatama ɓe jartama koɓe yimɓe tan ka neɗɗo ceergal ngal yooɗani nem gatti nde ɗo em garan baksuji maɓɓe a hikki ko ɗo foof ɗen gacce min hattinani natir ɗum nder galle jalika en yamaka e baba en ƴewrem nden yitere walla sah jalika en ƴewrem ɗum woni probléme am ne baba teɗen gacce ɗe kalata ɗo so tawi a yahani toon gacce ɗe ƴewata tinnoɗa so tawi a jippima a dawi ha aɗa jippo rew toon ɓen ummo daw immo daw wopɗon seeɗa man namne andi konngol jaam ngel jaɓata illa ñande awdani mi haalni noon ñimmo oɗo debbo no wayi moƴƴude ni ene wayi nehade ni ene wayi hewde fayida ni so tawi a woppiɗo wallahi ma nimso Bar Haidara Musa ni ɓeydu Musa wona tinni kam kadi kala ko musma hor suuɗam min koko ma ko wawi musdema fof ar haalnam nani ka cukalel nenama andana ɗum ko payɗa hen fof ar haalnam anani waktu bawɗo wonde fof noon so jamma so ñalaw kala nde cohluɗa kam tawi komi leeli ɗon fof gam nani voilà ay hande ni ɗum ɗo gaddanno mani ɗum ɗo ko lekki gaddanno mani e heɗa momo ɗum ɗo momete ko waktu lelde sa ari lelade momoɗa ɓandu ma fof ha hawra ha leppa kara lelɗa ɗum ɗo ne ko talkuɗo ko hakkude ma e Jibrilu ɗum ɗo a ɗatat ɗum nawata ɗum koto sakke ɗatan ponda ɗum e hoore ma ha fota kaɓɓa anani gorgol nda jaafoɗa kam esi ɗum mi memata ɗum mi waɗata hen haydara je préfère min Jibril so omom yiɗa yo yiɗam naturellement pas pour ɗeɗo gueɗe so tawi ɗum fewnata hakkude amen je préfère hakkude amen wasa feew hay ko ɗum ɗo Ganjo joɗɗa Amadou Amadou ko Amadou an ko gonduɗa mbiɗa haalde ma wa jabade ko woni caɗele ma an wona haydara aɗa jooɗi banggue ma aɗa yongini aɗa ñirɓini a haaldata e hay goto aɗa joñi tan aɗa wayi tan no janano ni ha sa haalani ko wone ma min mi wawata andude holko wone ma haalnam ko wone ma ko mi anda par ce que min gallo guilane jali ka ardi ha joni min mi ɗayan dow jaam babam ñande foof rewata yam na haala Amadou min mi natti ɗo dañde jaam min ñande guelam goto ko gaccu ɗum par ce que o wawa arde ɗo so ari ɗo babam jannilamo o dañata jaam min mi wawa addude ɗo koɗo on mbaɗani kam considéré min komi mawɗo killifaɗo somi wela mi adda ɗo mo welimi mais ɗum ɗon on mbawana kam ɗum rokkude Amadou hulko ese resi gila resde bone kersa
a meeɗi yiide mbiɗa wona e galle baabam mbiɗa wayi heno janano hono neɗɗo wonta e galle bamum wona heen janan te o jalika mo mbiyata jalika ko mawni anani ko an tan e jalika min jogii ɗo hen so jalika ari heeɓi suudu ma aɗa andi ko ceergal o adda ɗum ɗo hen te so ɗum ɓenni ngel cukalel dewel ngel mbiyata an mbata yani hoore ma neɗɗo yawata hoore mum yino mbaɗa ka gorko timmuɗo machallah haydara mankani ma aɗa yuuɗi aɗa yonta so woppima ƴeewa goɗɗo mbaɗa kanko tan wonɗo debbo no adduno wayi hewde yaajini fof mbaɗa kanko tan wonɗo debbo ƴeewoy goɗɗo nen so tawi min ɓernam kañum suuɓi noon joni haɗa andi ko woni haala ka yo yimɓe ƴewno mbaɗir ɗum géré goto fof yaha lawol mum par ce que mbiɗa sikki min e Djibril min mbaɗiraka pour être ensemble yo goto fof yaha yilloyo ko ɓuuri mum ɗum jeeyi par ce que Djibril mi sikkat noon ɗum ɗo so woodi ma o ɓuuram jaggu ma o ɓuuram fonko ma ɓuuram o respecté ma o yiɗam horsinami hami ɓuran ɗum fof en à part an mais wona noon yaari komi jumɗo e Djibril komi ɗaaniɗo hanat min ngal ɗo dewgal ngal ngannduɗa nan naftami laakara ko nguurani ko hen instant o min tan andi ɗum ɓernde musde gonɗum nde ngannduɗa pour nde sello instant o weeɓata wallahi layla oto wi noon nenan ka cukalel taw kono ay ɗum ɗo koko gasata ha laaɓa ɗum ɗo koko gasata ha laaɓa won tan ko daaro ɗum ko goo ɗiɗi an kay min a fatani wadde min hen mbata yiyani min no mbami tampude ha mboɗo ƴettuma mboɗo fawma dow yimɓe fof ha jofte dow Djibril ɗum ɗon fof holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko min ma no mbaduɗen ni e yiddema e horsindema ha mboɗo adduma e galle he mboɗo nanguma mboɗo fawma dow tomi yiiɗa hay goto memma mboɗo doga mboɗo ummo so tawi kadi min mi addata ɗum ɗo hen aɗa wiyami ni walla haalɗi haalluji ha an kay wadda yurmakimi annen ha gorgol woto wi noon aha kay a yurmakimi no mbami tampude ni Leyla e tampude ma te min Djibril aɗa andi komi goppuɗo ɗum min dal joni ko ñagoto mami ko ya tinno e hoorema ha Allah rokkuma jaam jippina e dow jaam taw rewɓe fof ne ɗaani Allah rokkuma koppi ɓuuɓɗi innen mbaɗen ɗo inde nde ngannduɗa kala ginnowo so nden yonti ma wayno en mbaɗen ɗo kene haalte min ko tanam jinmi yiide ay so nden yonti ko heddi ko ma en ngar hen kono oɗo waktu wona ɗum namdi oɗo waktu mbimami tan ko ya jooɗo muña joɗɗa e suudu ma ha Allah rokkuma jaam temi wima ɓernde musde yadata e ko gonduɗa ko ha ko kalantomami ko waɗen hakkille ma kadi min mbasa hirsinde wonna ɗo waɗa kay añɓe dañat sagoji mumen eyo joni an dal min e Jalika wadde suka debbo ɓuranma min e Jalika suko debbo ɓuranani kam de suko debbo ɓuranani kam min ka an nenam Jalika ko mawnam ay an mbiɗa sikki tan haqqille ma woni koye yaade te mbiɗa sikki min ko darimi ɗo mbiɗa haala ko fof natani haqqille ma o jinmi ko ya fertanam haqqille ma o mbatta hakkille no fewi ganda ko kalantumami ko nafoore ma mere bamma nannatama to moƴƴani min aussi komi yumma mi nannatama to moƴƴani a meeɗi yiide jinnaɗo nanno ɓimi to moƴƴani walla to fewani ko an kaldemi mi nani nande e jabde wona gotum mi nani mi jaaɓi wiyete mi nani ko kalɗa ko mi yiiɗa no mbaɗa ni wona nani kam so bamma ɓenni hande ko an woni gorko ko an rewi hen i sa woniri ni e galle bammaɗe minen holno min mbaɗata enen tan tato e galle walla enen tan nayo e galle ha nene min bawam waɗani kam considéré bawam kañum o sikkat ko Jalika tan o jibi min kam mi bokkani ɓiɓɓe makko min ko ɗum calimi nande ngol ɗo konngol mi yiiɗa nande ɗum anani ɗum mi yiiɗa nande ɗum moftanam ngol ɗon konngol wona konngol so bamma yiɗani mo yiɗata goɗɗo an Jalika fof pote makko aɗa yiɗi peɗeli ma ɗiɗo joyi holle mo jiɗɗa taƴe forto peɗel ɗi ƴeewa jiɗɗa hen taƴede kono noon ɓiɗɗo waye jinnaɗo hay goto jibinat ɓin kono añani hay goto e mumen andi kantumami ko kalamami ko wattu hen hakkille no fewi mi haalantama ko nafane maɗa nafoore ma mere kalantuma sa jaaɓi ndewa sa salima noon Allah o ya'lam a faami
Wow. ko ɓuri haɗanti kadi ko ɓuri hen kadi yanti hen ko ɓuri muus baddum kam gondumi ko no mbaduɗon ni par ce que sinno kono saga on mbadata ni par ce que mbiɗa wawi sababude min taki mbaduɗon ni hen sans oɗo te après tout jibril ko ɓeyi te min sigi allah mi yiɗa ittude haydara hakkude yummiraɗe e ɓiɗɗo so tout le temps heɓe jaggodir e détail uji ɗi ganduɗa ko min addi ɗum ɗon mbaddumi e sans o e ko gonmi ko tahi ɗum muusi kam yalti ɗum ɗon noon somi sañini noon e sans oɗo sinno ko sagam kalda e mum par ce que après tout ko no mbiɗa ni ko ɓeyi an jibin ɗum haɗami yiiɗi no feewi mbiɗa andi ɗum ɗon e si ɓeyine sa ɗum yiiɗa tan yahani fottu ɗum kalda e mum ɗum ala haydara ko bonnata ko heddi ko noon an tan ƴewatmi hen ɗum ɗo foof minnen sa yi mbiɗa jooɗo mbiɗa ɗum waɗa supporté mbiɗa ɗum jaaɓi e nder ɓerdam hay so tawi ɗum muusi ɓerdam ko an ɓuri tag par ce que mbiɗa andi ko dañatama ko a dañani ɗum e hay goto yaltin ɗum ɗon e ɓernde ma jaltina ɗum e hakkille ma wonde ko an saabi hakkude ɓe jibril an aɗa andi ko woni hakkude amen ko wona sababude ma aɗa andi ɗum no jinmi o wayani o wayani noon ko kalantumomi ko o jaɓani nande ko ɗum waɗi goppudemo kono wona sababude ma te an hayso wona ɗum ɗon ni Leila aɗa foti miijade konngol bamma haalnongol nana hande saare gonga ko yinno ko Allah waɗi amine en ƴeŋni Allah waɗi ɗum yinno tan ko jibril resma gila woni cukalel ko ɗum haalata Allah waɗi ɗum mara ka arata ha oɗo waktu aɗa lundo konngol makko ɗum kay poɗɗen ko ñoƴƴude ɗum kay ha tiiɗa kono wona wiide eɗen bonna mbiɗa andi babam so hoyɗino ɗum ɗo jibril fawata kam miijo mum haqqille mum ɓernde mum haydara yahata pour min e jibril min gonɗa par ce que hay min o woni tan que neɗɗo kam ko arata ko Allah tan andi ɗum hay goto anda sa andatno hay mbawa andon janirɗa mais ɗum mi naata haga nder tawmi hen ko ganduɗa mi soynoki ɗum babam instant o mbiɗa andi ko guuratmi ko welani ɗum ka cukalel tan kono ay ɗum ɗo koko ɓennata te ɗum ɗo joni joni iwa ko noon tan kala ko jiiɗa mi haalnima fuɗɗode fof muusat mi haalnima ya ɓeydu muñal seeɗa tan ɗum ɗo hen ko darol wonta so Allah jaaɓi an jibril mon mbano ñiire ɗamol ni haydara natta hakkude moɗon te an yi darde darimi nde mi dañata jaam so wona ɗum won so Allah jaaɓi min dal ko mbimami toppir ko mbimami ko ɗum ɗo pour welsinde ɗum waɗɗum e ɓanduma anani nde garɗa e lelade foof momo lekki ki ha ɓanduma hawra talkuru ndu ɗata ɗum ponda e hoore ma ha fota kaɓɓa ɗum ɗo fof ko sababude moɗon anani min ko ɗum woni ko mbaɗata non ko ɗo hen on no mbirumami ni nenam anani min ko kalantumami ko nan ɗum tan ko heddi ko fawa ɗum ɗa komin jokkiti ɗum kan mbimami nen jarama ɓayde ko ɗum jiɗɗa mi wawama salan comme d'habitude Kumunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta besngo so Allah roki man jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmene woto nyo hebo woto koy nemo woto mo ngurna makko Allah joba ko jom yurmene woto kelmine aduna kumunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta besngo so Allah roki man jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmene min koy mi ronki famondirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna